ko hanki e altine leyɗe tati sahel ɗe puɗɗi jimol kawtal maɓɓe ngal ta bande hesre ko fewti e yuɓɓinde kawtal AES e wiide jagorɗo Mali halfinaɗo fina tawa hono Mamadou Daffé. C'est un moment historique. Ko ɗum saha mawnde e leyɗele tati jeyande AES ko saha mantinowo kutorgol gadanal ngam wallide nde darde gendiyankore dental leyɗele AES des États du Sahel. Ngol jimol kawtal ngal no hollita ngotagu e jimandi leyɗele tati ɗe Adama Kone ko burkinajo taskotoɗo bangge dawro. Kasimi e majjum ko hewtude hoore muɗum hewtude jawdi leydi muɗum baka ɗum wala darade e gorgaku e cuusal habde fa hannden e nokku fof garɗo fa wiya tetal leydi Burkina Faso, Mali ma Niger. Yande Adama Kone ngol jimol ma simbi tugnorgal mantingal kawtal leyɗe Sahel ngal ganduɗa ngal anniyi haɓude Rafiki Sall e diwan Sahel. Mintereɓe dariɓe jemma ila ñalowma ɓen du fa hannden ittanama baka ley jimi ɗin ɗon en kolla fa hannden en fof ñande gomma ndelle eɗen darani e mintereɓe AES. E siftinde Mali, Burkina Faso e Niger jalti fedde CEDEAO hadde mumen sosde kawtal AES e lewru Jirde Ɓuru hitande ujunaji ɗiɗi e noga yenayi.